assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe on jiiɗeɗo alluye tati alluwal gongal banggue nanogal ko ngal bindanmi ko janggunoɗa ko gonɗa e renenede hankkadi ma faam ɗum bisimillah en puɗɗima ay at tahiy at tahiy ayyatu wona attahiyatu juppa ales mbaɗa lillahi o ay lil ko ɗo haaɗi ay laahi wona attahiyatu ay ko lillahi mbiɗa attahiyatu lillahi ngara ɗo lesɗo binda toon hay ɗo ne wonno ko pula wonɗo mbattamo ɗum ɗo goɗɗo mbawa dañde wawde windude goɗɗum waɗa dani yenne gaddaya clavier bawɗo winduɗum o waɗen ni ɗo henna alluwa ngal ɗo mbattemo dow o wonta français mbawen dañde windude ko jiɗɗen windude ko ay nde wonno az za kiya tu azzaki mbiya yaatu paya les ay lil ɗo haaɗi laa hi azzaki yaatu lillahi salama noon ƴetta ɗo abbo dow joni salaka mbaɗani ɗo henne gusta ɗum ha famɗita ɗum noon gatta ko ɗo mbaɗani gara ɗo henne ay ɗo gara ɗo ay ay famɗi ay famɗi ay ha ɗo ay famɗi ay ɗo joni weli jangude ɗo gaccemmo ɗo ay on saha noon ƴetten lillahi gonɗo ɗo o nawtenmo ɗo ay hoƴi ɗon azzakiyatu one lillahi makko o ay nawme ɗo wona en keeɓi attahiyatu lillahi ay lillahi attahiyatu ay mbiɗa ko lillahi attahiyatu ay ko lillahi jippoɗa les noon binda azzakiyatu lillahi on saha noon ngara mbattamo pular ngara ɗo alluwal ngal watte pular beele mbawa dañde windude ko jiɗɗa haɗɗo ay a waɗi at ay ɗay yi ay baa tos mbaɗa ɗo pesigel tukusel ha ganda darde ma ɗon at ɗayyi batos ha gayna gadda salawatu o ay sala wa tu salawa aya fooɗi to lillahi fuɗɗarde lel laa ɗo woni ko Allah jeyi ko
ngara ɗo mbiya as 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 sa la mu alay ay alay ka assalamu alay mbiya ka ngara mbiya ayyuhan nabiyyu ay ayyu ayyu han nabiyyu ay ko han e na hanna hanna gadda biyyu o ay biyyu biyyu ayyuhan nabiyyu gadda wa warah ay warah ma tul lahi wa rahmatullahi gadda wa barakatuhu wa bara ay wo bara ka poɗa to hu wa barakatuhu ngal ɗo alluwal woni hen ko Allah ko haali e ko haalde nabi sa sallam mo dow o ko Muhammad sa sallam wi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi ɗo o haadde e Allah Allah jabtimo wimo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ay ɗo de kaaɗen ɗo so gasi kadi alluwal ɗimmal ngal jokkene maggal on paami ɗon joni itten ko woni e nder hen ko mbaɗen dani yenne ɗum ɗo ɗiɗo bindi gonɗe boɗeji ɗi iwa hen ha laaɓa ayi ɗi giwi hen ha laaɓi wona garen noon ganden hande ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ene kaaɗiɗo yette kuɗi mon e karneji mon mbawani ɗon janggon ɗigga on caggi noddon e numéro gandaɗo o 00221 77 906 14 81 saggere ma caggitoɗa saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde jangde he ndewaɗon to WhatsApp to gara kaala indema yettode ma ɓe kalama serɗeji ɗi ɗi belma naata janga ayiɗa gacca ndeeƴa wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam